Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Video je akan mi larugo jotta do min wadin dum e min wadan episode min dingan waddunugo mon tuntum insha Allah an group min fitnatul wahabiyya fil alam masaba ahli sunna wal jamaa darikatu dinil islam ahbabu sayyidi umar qaura ha facebook baroga wahabiyya ha youtube qaura tv insha Allah. On l'a dit, on a dit, on l'a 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 dit, on Robi niwa gari yahi janajiza Ibn Taymiya. Allahu akbar. Wallahi bo be adilaku be ko dume min wadi ha deftemon Modibo Bashiru itti holli hala do. To assalamu alaikum derdirabe. Alhamdulillah baraka da sallah mi waddi bo baraka da sallah ha Modibo Bashiru mi wari mi lari mo mi homni mo Sheikh Bashiru Hujjatul Islam. To wodi bo mi homni mo barka da salla wodi bo ende am fere ko mi yidi mi wara mi ema to mi bi dikkani insha Allah jawabu ko modi bo tammi jabugo mi onon fu o lara on wahabiya do tuntum be do biya mi non mi himbe shehu mi non mi himbe shehu modi bo kanjum mi yidi useni do hala do dum on tammi yeccugo min heba da dirabe fama wodi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi yettima masin be waddugo ziyara kadi a acci subleji ma en andi wakkati jotta do wakkati subleji won amma bo a acci a waddini yam ziyara lillahi billahi to Allah sani do jabu ziyara man albarka annabi sallallahu alaihi wasallam mi yettima masin to mi nani dede yamal bo je a feini ha do ko larani himbe bi to wodi insha Allah mi jabi te be dede ko jawmirawo sani do mi jaaboma to amma fodde ko den kadi don der nyalde julde kadi mi do arta mi waddina hande der pirabe ka pat ha duniya fu kala julde fu mi waddi barka da sallah mi do tora Allah seni do jabini min ibadaji min barka annabi sallallahu alaihi wasallam non non bo Allah holli en mawdi amin to do on arande bo to kadi mi nani bo yamol ma kadi abi hande wahabi ko en do wiya minin wadi do be shehu Allahu akbar wadi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al azim ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي يا همت الشيخ ودل لنا بهذا المحضر وانطفي بنظره تاتي لنا بالظفر وبعد درب تبدي تلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مره ثانيه تو ديدي يمول جي درب راو ميدن هاندي سيدي عمر قورا يمي dede ko wahabin ko en do biya min minin do minin on yido be shehu to alal haqiqa wahabin ke jumu anani o hudiri min be hande kalimawol banni do kapat devi go minin on yido be shehu kam to do goddum anani wahabin ke jumu anani woni banni kapat saka didi kam hotel na imma wala ta umajjudo yawwa wa andadi de ko woni der sare mabbe yawwa imma bo wala ta unafikijo to e ko wadi mi bi banni na modi bo gam min ka hadi de ko mi timi na be de de ko binani na de de no wahabin ko en teddin ta shehu yel mabbe do der himbe ka pat mi medai nanu ko goddo teddini shehu jo mun bana de de no wahabin ko en teddini shehu na am amma dede ko en wolwa tamandidda wakkati mai ko hikki eh hani ta en wolwa banni na en waddina be sedda ko woni der sare mabbe bilara kadi yimbe bo kambe won tammi hitugo hakkunde amin be mabbe
to minin on yido be shehu en ma yimbe on famata tammi hitugo to kambe ma do ka pat banni gam man do mi waddan der defte mabbe man do gam wakkati man do hiti jonta do mi waddan dede hande ha defte didi da go on da deftere de nayi tum mi sedata be mare tum de do badi ha sira am dum deftere mabbe inde mare o kodu durriya fi maraqib shaykh al islam ibn taymiya do ka dum deftere deftere mabbe na'am to ni do deftere do dede tarikh e jagordo mabbe ibn taymiya pat na'am kanjo on woni haado shehu ma gam ko ha bolle to adon nana ha bolle mabbe ko ha defte mabbe to bi wi makala shaykh al islam ni ha mabbe ka shaykh al islam ka goto tan tam ko ibn taymiya to na ha do tanni heyi minin no min yidiri shehu en men ka pat min wiyai duniya do ka pat shehu je wala se shehu tijani kona no na yawa to banni yawa to amma kambe kam ha mabbe ka shehu to ka goto tan ibn taymiya debi bi banni man na'am do ka hami waddi na ma dedei ko ibnu abdul hadi waddi na'am na bo hil kanko tan da deftere de al bidaya wan nihaya na'am kayre fu hali illa ran der mare insha Allah da de do al bidaya wan nihaya deftere wato moji bo mabbe wiyete do ibnu kasir na'am kada fukarajo ka fatto alimo ibnu kasir ni do andi yawwa to banni do dum de fukara be ibnu taymiya man o indi defte man do de don mari kabbi sappo inai kabbi sappo inai to dede ko mi tammi waddan gumon ha dede ugudu durriya do ibnu kasir fu waddi dum har ban bi habbi do ka banni kadi Allahu akbar awa kadi goddo to don mari ugudu durriya na'am to daborgal man do yaadi bende mi mari do na'am wato se olaraha sabha na'am a temedde tati na'am eno gas e jeedidi temedde tati eno gas e jeego yago temedde tati eno gas e jeedidi da dede unwan dede no be windi da do yiya ko ma katabahu ulama fi wafati sheikh dede ko modibbe windi ha do ko larani e tarihi maide jagordo mabbe ibn taymiya na'am to wakati de ibn taymiya mai ayi kanko mai a hakursi na mai a dangai abdangai ya to mai to banni to yande de umayi man do de yimbe nani umayi na'am modi be pad wari hauti min wadda o wi wa hadara jam'un ila al-qala'a wato yimbe wari mofti ha qala'a ha de sare kursina de ibn taymiya mai woni do min do yacca mun de no bi yiwi mo de no bi hasni mo be de ko bi wadi na'am den min lora min yamta de kambe bo bi wandi na min irin man hami insha Allah to nini bi yidi ha bi tabiti na duniyaru lalle minin do min yido be shehu to minin kam min da dedei ko min tawi ha sare mabbe to kambe bo bi waddi na min irin man ha hami den bo to bi waddi ko bi waddi bana dedei ko min tammi waddugo do ko bi waddi ma do kam yottai ko bi wiya bandi kam ngam ha mabbe on lari den illari kambe arti wadugo den kam ko in wadi fu in yakti be gaman to yidi ha bi tabiti na duniyaru lalle minin do min yido be shehu kam se bi waddina amin dede ko min wadi buri dede je bi wadi do ni ha kadi wa hadara jam'un ila al-qala'a fa uzina lahum fi dukhuli de bi yottini bi dabbiti wato izini bi acca bi biya bi nasta ha ibn taymiya ha wadi ibn taymiya se bi nasti de bi nasti do fa uzina lahum fi dukhuli wa jalasa jama'atun qabla al-ghasl yimbeji jurum jodi diga yeso bi wa ibn taymiya man be do jodi
dume aran ko bi arti wadugo ni bibi wakara ul qur'an be jangi qur'an bi jangani mo qur'an minin bo ha min do to abi a jangina maido ma qur'an bibi ba haram to nda modi bi mabbe aran ko bi arti wadugo ni diga bi hasnai ibnu taymiya diga bi yiwai moni nda dum wakara wakara ul qur'an wonti bo jotta be jangi ibnu taymiya qur'an e bi jangini mo ibnu kasir fu waddi in waddan dum na ma marra gotel de marra limlimni di marra duddi abani to do go wa qara ul qur'an bi jangani mu qur'an wa tabarraku bi ru'yatihi bi barki dini rubo be yigo wadi ibnu taymiya ma afami ko ehe wa taqbilihi fahin moy fu wara hebba wadi ibnu taymiya la hawla wala quwwata illa billahi la ilaha do koda annabiji on a wadani banni yimbe wahabin ko en biyete do ka wadi shirku amma daji ibnu taymiya da hande bi jangani mu qur'anu man den bi barki dinir bo be yigo wadi mako fu suta wadi mako alara wadi mako do fu kanjum may fudum barka on bi do dabita barka be yi be largo wadi ibnu taymiya den bo bi do hebba mu wa takbilihi yawwa banni e bi do hebba mu yawwa banni summan sarafu worbe on arti wadi banni de bi wadi banni se be fat bi wonti wa hadara jama'atun minan nisa'i fahinta rawbe bo bawo worbe rawbe bo wari kambe bo fafa annabi sallallahu alaihi wasallam bi wadi kambe ma bi wari bi barki dini be yi go wadi ibnu taymiya man ha wodo wali den bi wadi ka hebbugo mo bo la hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa huwa o paddo nan der sare mabbe bi wi'a minin on yido be shewu to mi waddi ni be tahaddi useni minin bo bi waddi na min ha shewu tijjani mai in waddi banni yawa do ka banni to bi waddi ni do kambe gombi ha bi wi'ata amma to nanon kam den kam tabiti ni kambe mabbe majju be yanda ko woni der sare mabbe ha duniya do ka far wala yido shewu ban mabbe do ka banni gam wala mu waddi shewu jomun bana dede ko bi waddi to do timmai banni den wakati nde bi yiwi ibnu taymiya bi hasni mo jotta kam bi juli mo jotta kam bi do hosi bi hosi mo bi do yara mo gidan mutu abo no himbe wadi o wi wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ama'imahum lit wa ama'imahum lit tabarruki moy fu hosa to metalol goddo marima o itta metalol mako o mema bandu wadi ibnu taymiya o barki di dara be man on tefa barka e wodo tefa barka goddo fere bo hande o hosa hande mushwar mako to wala metalo o hosa mushwar o mima bandu ibnu taymiya o dabbi tabarka be man Allahu akbar to do bo banni won bi wadi na'am to ni in ya ha safha wato temedde tati in no gas e jeedidi ha ton bo bido yetta dede yende dede hande janaiza mako dede no wadi o bi wa aghlaqa an-nasu hawanitahum na'am wakati janaiza ibnu taymiya de yotti do o bi yimbe fat hande mabbi butikji mabbe walam yaqtalib anil huduri illa al-qalil min an-nas wa to wala mu yahay janaiza ibnu taymiya se sedda der himbe aw man ajazahu aw man ajazahu ziham ko ma bo mu biddo tiran hadi mo yottugo hadi dai babal janaiza ma sai o bi wa hadara ha nisa'un kaseer rawbe ni wa gare yahi janaiza ibnu taymiya Allahu akbar rawbe ha min do to yahi maulidi bibiya mon bi wadi hande bi wadi bid'a bi wadi hunde ne yahi amma nda hande maide ibnu taymiya rawbe fu yahi gidan mutuwa Allahu akbar ni nanu limgal rawbe je yahi janaiza ibnu taymiya wa hadara ha nisa'un kathirun bi haythu huzirna bi 15000 wato dede no bi wadi lisafi dede ko bi wadi lisafi rawbe ujine wato ujine sappo e joyi rawbe on yahi janaiza ibnu taymiya wa amma rijal amma worbe bo fa huziru bi 60000 worbe bo wato ujine sappan di jego wa aksara ila 100000
wato ha yago ujine temere didi do on worbe je yahi janaiza ibn taymiya den mangon mai kadi na wa shariba jama'atun alma alladhi fadala min gasbihi yake de yiwi ibn taymiya wato bi timmini na luttu ndiyam na je bi yiwi mo wando yimbe wadi ka hosu go yara dabbi tabarka inna lillahi da nado lara go bidon lara go wa shariba jama'atun alma alladhi fadala min gasbihi wallahi do ka banni innu kasir bo waddi dum kanjum man bo mi mabbitan mi hollam inshallah na waye sai ibnu abdul hadi tan yawato be fuma be tabiti di hunde ko waddi on nden bo ta anuma yo way majjude on waddi bo a dum modi bi yottube haje gam ha janaiza mako man do bi sufti wayne be wayne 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 do kambe on yiwata mo kambe on hasnata mo kambe on wadata ko be kambe man bo kambe on waddi banni ko ananata ko bi viyata barka wala doni amma ndiyam ibnu ndiyam luttudum jiwam ibnu taymiya do bi yari kanju kam wala goto der modi bi mabbe artube be sakiti be fu wala mo bi dede ko bi wadi do bi wadi yayi ngam ibnu taymiya to ni yawa den o wi waqta sama jama'atun baqiyatu sidral ladhi gusila fihi luttudum ndiyam jaabe bana yibiya diam sabulu nanane kam do jabe do kanjo on jodi jonde sabulu bo to kanjum mai fu luttudum diam mai fu bi hosi bi yari bi dabbiti barka ibn taymiya barki allah jotta do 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 goddo mo irin do don handar sare mabbe be fu mabbe bo bi yaddi ngam diga zaman ibn taymiya man ha wargo bi abdul wahhab be jama'are mako kapal in hebay modi bojo goto mo raddi ibn abdul hadi ko raddi hande yani ibn kasir hade de ko bi waddi do bi bi waddi shirku sosai be fuma be bi yaddi de ko bi waddi do bi waddi boddu to banni kadi yawa to ni ehe waqta sama jama'at waqta sama jama'atun baqiyatu sidril ladhi gusila bihi di luttudum diam jaabe je bi yiwiri ibn taymiya fu bi hosi bi yari bi dabbitini barka be ma wa qila biyama inna taqiyata allati kanat ala ra'sihi dufi'a fiha 500 dirham hufinere ibn taymiya dede ko bi sodi hufinere mako man do wato dirham mere temedde joy on bi sodi hufinere mako gam barki dirago be hufinere ibn taymiya okay bawo mai hufinere mako de o hufinata do banni dirham mere temedde joy dirham mere temedde joy do jonta do petel mai jonta do wadan 2 million kelke ufinere mako tan buran ma okay do kabanni wadan sera 3 million do kabanni accu non bo o wi waqila innal khayta allazi fihi zaba allazi kana fi unuqihi bi sabab al amli dufi fiha 150 dirham Allahu akbar garawon don je bi habbani mu ha dande mako dalila tendi nayi o nasti der fursina mai do tendi wadi ka nyamugo to don jotta kam bi wadi ni mo dede wodi kuje bi wadan no bi wada be garaji bi habbina goddo to don nafa wakere tendi man do to kanyum man fu yake nde o mayi do bi itti garawon mai fu bi sodi dum wato dirham mere temerre be sappanɗe joyi wato petel man do ni in wiya jonta do alal aqal wadan boro temedde jeedidi ko be sappan joyi ko boro temedde jeetati to do banni pat bi sodi gam ha bi barki ni rabema je ibn taymiya to non bo o wi wa khutimat lahu khatamatun katira bi jangani mu qur'anu bo marra limlimni di marra duddum den o wi wa taraddada an-nasu ila qabrihi ayyaman katira laylan wa nahara Allahu akbar yimbe yahi lorti ni ha qabrire mako yimbe do wala haton yalla haton nyalde dudde to do
daidai ko laran ya to janaiza sidda ko min waddani be janaiza ibnu taymiya na'am to kadi kambe je biyata minin on yido be shehu yendo na'am useni min waddini be tahaddi na'am mi waddini min ha shehu tijani mai min waddi saka kujeji be limti do be hebina min gotel je in waddi der to ko wakkati de shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu egiti be hebina min to bi hebi banni den kam ko wiyata man do ka tabiti minin on yido be shehu amma to bi hebay bo bi anda den kam yido be shehu ha duniyaru do kafad wala mo yetti kambe won numero 1 ngam der yimbe kafad wala mo wadi shehu wala ni mo wadi ni shehu jumu bana dede ko bi wadi do to do banni enon non bo bawo hande maigo ibnu taymiya man ha min ha do to a to abi ayahan ha qabrire annabi jo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dabbi tabarka biyate a kufri a mushrikijo ko na non na yawwa sakko salihi jo fere kam annabi jo ma daga ta ko aya ha qabrire mako hande a dabbi tabarka to amma ibnu taymiya modibbe mabbe man be hore mabbe be windi ta on wiya dum majjube on da hande mi do wadda tarjama ngam do wato ha do bi waddi kasidaji ko bi dum mantira shehu shehujo mabbe man ibnu taymiya do wala mantoje je bi mantayum wala mantoje minin to min do manta annabijo bi wiya ma haramu mantugo annabijo dagata min do wada gulu nden kambe dede gulu ko bi wadi ha do wallahi wallahi mi yaccima dede ko bi wadini do annabi do ibnu taymiya ko do annabijo on a wadi reta reti taman do bi yete am shirikijo aran man do ni invi yani yande in andi wahabin ko en kambe harmini aya ha qabrire annabijo ma awi a dabbiti barka ha qabrire annabijo ko na bannina to da ande dede ko bi do da mi do waddina ma dede ko bi do umra kala moyaliri ha gidan mutuwa wahabin kejo moyaliri ha gidan mutuwa ha ibnu taymiya woni pa o yalta haton gam haton to a yalti ha kabrire ibnu taymiya do kabrire ibnu taymiya do do hokka hande do hokka daraja do hokka ko ho wangu do hokka kala khairuji fu kabrire ibnu taymiya bino umra amma ji annabi jo bi mata yau Allahu akbar to mo wi banni man bo na dum majjudu dum modibbo ngam der modibbe je wahabi ngoyen man je jonta do wondo bi moftan no ande mabbe ka pad yo tay goddo mo wolwi do nden bo wala mo raddimo to wodi mo raddi o do man do kam bismillah bi waddi na min ha deftere toy do dede ko bi windo ibnu taymiya be fu mabbe bilari do bo bi acci dum do bana waddi man do kam boddum da dum anana darajaji mako tawan no. afami ko no. anshadana shaykh aran man innani wa shaykhujo no. al imam al alim al fadil al kamil aw hadu darihi wa faridu asrihi imam al muhaqqiqina wa qudwatu a'immati al muhaddisina taqiyuddin abu sanad mahmud bin ali kan ko on modi bojo yottudo haje ngam dede mu anani ibnu abdul hadi waddi dede kasida mako ko manti ibnu waddi mantoje mako haado kapat se lati du wayni be wayni der modi be man imam zahabi fu je mako fu don haado banni imam zahabi fu don to da kanko man on do umra o wi kin immarar kadi kasi yuna ala sarafihi barihul alim al mutafarridi wa jab li qabrin damma bahran zakhiran bil fabli yaqzifu bil ula wasudadi owi toni ayadiri kasiyun wato kasiyun do haton on gidan mutu haton iri ibnu taymiya do wato gidan mutu a je sufa dun ko yan gab ibnu taymiya diga o wari mayu go wasi owi to o mayi do yara mu ha gidan mutu ha bi irata sufa dun ko yan haton on o wasi de mayi man go haton yari to on wahabin ko yan man do umra bi toni a yotti a yawiri patto ni a yotti ha dede kabrire ibnu taymiya do ta sa yottu haton a yotta azura kabri
kabrire mako ayota anasta haji dan mutuwa man e kodi o wi fihi bari'ul alim al mutafarridi ngam modi boje mo iri mako mi dai ha duniya do wali haton kan kodi ibn taymiya to ayi haton bo dume won a hebata o wi wajib li kabrin damma bahran zahiran bil fabl yaqzifu bil ula wasudati o wi haidun wato kabrire on mobi wato mayo mango kanko on wiyete ibn taymiya mayo man bo wato do sakkinana kala yalirbe haton man pat do sakkinina be moddere be ko ho an yawo to banni to do banni on bibi to do do goddo to do mari o kodo duriya man indi to daborgal man do yadi kam o lara ha safha temedde tati be safande nay je tati to do banni to in yawo ha yeso bo fahinta il lara e dede komodi boje mai waddi fay do ko larani ibn taymiya banni to bido wiya min ta adabitira balka annabi jo sallallahu alaihi wasallam da banni na e balka annabi yawwa to ta bo adabitira tana allah sani yawwa banni amma banda ibn taymiya fa da ha do bido biya man zayirani al mushkilati illa wal waqiat wa man bi yastasim to masi to muskila wadi na moy on wahabin ko en doggitirta ko luti ibn taymiya wala mo bi doggitirta ko luti ibn taymiya moy on bo to masibo wadi be moy on goddo hisirta masibo kona ibn taymiya do banni bibi to avido annabi joni bibiyati awurti islam banni to sannan do ka pat min do yaccamon hande dedei no bi teddini ri shehu dedei shehu jumabbe ni on fami to ha do bo o wi ha safha wato temedde tati e sapandi joyi e nay temedde tati e sapandi joyi e nay ha do o wi Allahu akbar هذا واملاك السماء تحفون في كل يوم لا تمل وتسام اوي قبرير ابن تيميه جونتا هكفو ملائكه يدو يها ها قبرير ما كوند ويتي فو فاجري بكي كيده يا زورا قبرير ابن تيميه سومتا سفتتا يدو يا بو ولا مو عندي غيب سي الله تو دو بو من يدي بي يتا من نوبي هفتري والله والله دو بو دو يامر اون من سكيني دو وابين كوين ما inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Modibbo Bashiru a jarama min yetti Allah barkidin Allah haure be annabijo sallallahu alaihi wasallam derdiraabe ko haado min dari on andi moy en on himbe shehu to amma video mai darai haado Ibnu Kasir kanko fu o waddi insha Allah Modibbo Bashiru bo holli en fotta haadi damre video do to hala wadi hala acce dum en hota ha alqur'an wahabiya kambe on himbe shehu.